kewɗi he Africa, especially West Africa, miɗen kadi kulle sunna o natugol ngol no heewi Gambia, especially he fulɓe sa, he fulɓe community fulɓe he Gambia ɗi heɓi different haalaji, kono fulɓe ɗi bokki heɓe ganduɗa kamen ɓurta wat practice circumcision, minen non min wiyta o kulle natgol ngol. So organisation amen o, because minen min gollat kulle rewɓe dal generally ɗum ne ɗi bokki he hoɗum min kaɓoto, wona hare ko muusi, kono wata mi wi hare sa yomi wi gaajogol, because minen min faalaka comme because minen andi kulle natgol ɓooyi he culture men he tradition men he woni fulɓe, woni joola, woni sarahule, woni anybody ɓooyi he culture men he aada men he. So min mbawta ar rek ñande wotere min wiya mawɓe ɓe lele ɓe lela. So ɗum waɗi minen liggey amen o miɗen waɗa advocacy pour yimɓe acca. So min gajodat he mawɓe, min gajodat he sukaɓe, min yahay ka nder community both he dowriji to, min yaha pour min haalda he yimɓe, min yaha he school, min lebda he sukaɓe ɓe, min lebda he teachers ji ɗi, but he parents jibinaɓe ɓe, eyi min kalda he mumen, because yimɓe kewɓe tamit ne ɓe ganduɗa ɓe gaccani kulle natgol ngol, wona comme ɓe cali tan, woɓɓe ɓe ganda hoɗum ɗum watta sukaɓe rewɓe o debbo, yimɓe kewɓe anda ɗum. Min personally mi yehi sunna o, mi yehi circumcision, but minne komi heɓi ɗum ko throughout komi woni suka, mi andano comme ɗum ɗi boni ha mi mawni sa, mi andano ɗimi wawi wat affect comme ɗimi wawi tampin, ko through jangugol, through waggol understanding ngan mi gandumi yo ɗum ɗi wawi tampin debbo, ko ɗum waɗi bokkinmi ɗum he liggey am he, mi waɗa advocacy pour waɗe stop he ɗum ne min gollidat he government o, because miɗen gandi laamu ngu ɗi heɓi doole mawɗo si en falama pour eradicate, pour gitten practice o, pour itto he saare he fof, bela government o laamu ngu min gollida he maɓɓe. So min gollidat closely with government o, including comme ministre tambiɗo kulle rewɓe, ministre tambiɗo kulle health. So min gollidat he ɓen kulle cellal pour min kalda he mumen, min dara hono min mbawirta wallu community ji amen ɗe ceele ɗe pour min mbawa accu practice o. On jarama Fatou BALDE, jonin en mbawa haalude haala ndimmaku debbo, haala hakkeji debbo, taw en kalani ko fati o alhaali muusuɗo ɗum wonno dowlugol rewɓe, mi anda somi haali ɗum ɗon oɗon faama, ayo ko honno on alhaali ɓuri hande e nder leydi ndi ɗo. Hippogol sukaɓe, hippogol rewɓe no heewi wan en across Gambia, minen on ne ɗi bokki he liggey momin watta, so min heɓat case ji kewɗi, woɓɓe rewɓe woɓɓe ta ɓe yahay police ɓe waɗa report case, police aɓe waɗa rifa, because minen ko goɗɗum ko bokki he golle amen ɗum woni mental health psychosocial support, pour min lebda he victime pour hakkil mumen o arta, kono andi ɗum si nangi debbo tampinat hakkil ma, si debbo waɗama ɗum tampinat hakkil mum. He ko ɓuri heew ko research holliri ko yimɓe ɓurɓe ma ɓatto watta ɗum. So he galleji he ɗi wawi won ko kawira, ɗi wawi won ko kotira gorko, ɗi wawi won ko goɗɗo mo kooliɗa gadduɗa he nder suudu ma, o ñappo ɓiɗɗo ma, o ñappo debbo ma, ɗum fof ɗi hewa. So usually ko hewta ko he nder suudu he sa ɗum ɓurta hew musidɗo. Minen ɗo minen heɓa case ji hay mo ganduɗa ta ko babira o, baba makko heppo he ɓiɗɗo o. So minen heɓa ɗin fof case ji, especially enen fulɓe en kalta ɗi kulleji sifa, si waɗi mbiyen mbaɗen sutura, wata kaalen, wata yimɓe ɓe nan yo ɗum heewi, so muɓen en haalta kulle ɗum si en waɗi ɗum aɗo waɗa a wallani victime o, aɗo walla mbaɗɗo ɗum victime o. Ko fati fa handen e ɗi fitinaaji paweteeɗi dow rewɓe, goɗɗum goɗɗo ɗum woodi hono laamuji misala wakkati seppoji rewɓe no yana e dow muɗum sanne nder Gambia ɗo, tarika holli ke laamu Yaya Jammeh hooreejo kiɗɗo ɗum, rewɓe hewɓe dolama, rewɓe hewɓe yanama dow muɗum. Onon noon ko honɗum mbawɗon wiide? Yaya Jammeh wonno ɗo 22 years, duuɓi 22 nde min heɓno nde ho yehi min waɗi commission, truth commission. O truth commission o noon inni Yaya Jammeh ko woni président against sexual violence, hippogol rewɓe, ɗum ɓurno won probléme Gambia fof,
from kam Yaya Jammeh waɗayno kala worɓe wonnooɓe he paawa comme ministaji directoji ɓe hippotono he rewɓe si rewɓe nannganooma naɓe comme ɓe wii gorko ma nde waɗi hunde nanngama naɓeɗa kaso ɓe hippoma he dow toon so minen actually liggey amen rewɓe hewɓe ɓe min liggorta ko rewɓe ɓe annduɗa ko ɗum heɓno ɗumen mi walla rewɓe ɓe kulle gadin community gadin ji ta ɓe yaha gadin pour ɓe heɓa ko ɓe waɗi dal pour hakkil mumen o immo seeɗa heko heewi ko ɓe pare joni ni Gambia ɗi laara hono naɓirta kiiti ɓe yaha court pour kulle ɗum minen organisation amen o miɗen liggo pour min adda ɓe victime aji rewɓe fof min walla ɓe ɓe keɓa case pour ɓe naɓa kamɓene si ɓe naɓa Yaya Jammeh court ɗi wiye ko o wari oɗo o waɗi oɗo disappear minen ne min adda case min wiya o waɗi ɗin kono o ni o waɗi rewɓe ɓe kadi miɗen faala probléme ji rewɓe ɗi funta he ɗum ne ɗi bokki he liggey amen he on jowtama on jettama on jarama